Kala tawaaɗo e oo nokku konu keso darnaaɗo on o huulante e tuggande e winndannde lawɗunde nde jaagorɓe Mali njeego siifondiri. Tawi e maɓɓe no heen jaagorɗo halfinaaɗo ndeenaagu leydi ndi. No woodi humpitooji lawɗuɗi holluɗi wonde e nder golle jaagorɓe waɗeteeɗe e nder fotde 40 nokkuuje konu kesi, ko ɓooyaali ko dabareeji yowitiiɗi e kisal kesiri ƴettete, gila e rewo haa e worgo, gila e funnaange haa e hirnaange e nder Mali fuu. Ɗii nokkuuje ɗi annduɗaa ko nokkuuji hare, ko addii fof ko laddeeji sikkanooɗi no hoɗi e mum kuliyankooɓe. Ladde Wagadu tawaande e baŋŋe Mali sera keerol Muritani no jeyaa e ɗiin nokkuuli ɗi siwilɓe toŋanaa. Kuliyankooɓe no e ndee ladde junnitiinde ko tolni e 80 kilomeeterji yaajeendi mum, 40 kilomeeterji. Bamako ko ɓuri kon no tuuma kuliyankooɓe immorɓe e Muritani. Kono ardiiɓe Nouakchott yeddii ɗum haa laaɓi ser. Sattanay Mali ƴettude ndee ladde nde ɓe renndini e Muritani, si tawii leyɗe ɗee ɗiɗi ɗe faamondiraali ko feewi e golle maɓɓe konu ngu.